woni ñam loton a wona jogo ñamani ma artu ha puɗɗinɗa ɗo par ce que kamɓe noɓe puntiranno en ni foof Allah waɗi ɗum fof ene woodi hande o e nder Sénégal hankkanti ɓe natti jogade koɓe puntiri hen hankkanti ko goonga tan kon tas yimɓe ndewa hen maître nde ari ɗo nde haalani en ko yahata o wi yen gummo daroɗen ballen makki san ko yi makkino golla ko omo heptini ɗum o wirani ɗum wawde politique o wirani ɗum ɗaminade poste par ce que ndew naaji hen ndew miijaki omo waɗe ministre enen koye meɗen en miijaki ɗum par ce que o arde meɗen tan ko yen gar ballen leydi meɗen kadi Sénégal so ɓamtima ko enen ɓamti par ce que so woni neɗɗo dawat ñaltoya rema daña yeeyoyde artir an ko neldannoɗa ujunnaji sappo fof ma nelduɗon joyyi walla ɗiɗi ɗum noon naworima nafoore nde naworima yimɓe jehi jaade makko Allah resi en reeni en ha keɓɗen deuxiéme mandat deɓɓamiñen tour gañiɗen nde gañiɗen nde ken ɗaminanoji tawi en hen wonde o waɗama numéro tataɓo président de la république so ɓenni ministre de la défense ɓenni ko ministre de la justice ko numéro 1 numéro 2 numéro 3 keɓɗen numéro 3 omo wawno wiide ni heeɓi Allah jarama on jarama o ƴeew ɓurɓe mbaɗade ɓe o nodda ɗumen tawoyamo Sénégal o waddumen remercier kono wi ala woto mbaɗiren noon duwaw mo fuutankoɓe gonto ɗanniɓe o il faut mi waɗa ɗum duwaw no wona moƴƴo no fewi yokkoyɗe deftude ndewno wonto koyɗen ndew jiɗa reftude ɗon kono kanko o waɗi ko yokkoyɗe ndew to ndewno o rutte meɗen woni hande o neliɗo Faty Abbas Diallo joɗaniɗomo ɗo henno omo yiiɗi jarnade en yenna o andina en ko fuɗɗodino e meɗen ko woodino wayi kadi o yejjitani en hay saaha goto so tawi ko jejjitnoɗen ndeɗo jonde wodata ko yirtano ko o heeɓi o wawno yaade haaju makko kono ruttima e meɗen so ruttima e meɗen noon woni komo ɗamini e meɗen kadi gongol ɗum noon tinnodiren jabbodiren goto foof muñano gonɗo o enen foof muñodiren par ce que enen foof saago men ko woto sen muñodiri ma en jettoto paaɗen to so Allah jaaɓi ɗum noon yo Allah rendinen e moƴƴere mum onon rewɗo kadi ka gomɗiɗo kadi fuutankagal e kala gongaji gonɗi e nder fuutankagal ɓe mbi ladde anda ɓi moƴƴo ko noon mbi moƴƴo anndu hoore mum ka paggotoɗo yimɓe ka jawɗo wowde yimɓe te kadi ka cañowo hakkude yimɓe a waɗi rôle maɗa a waɗi ko poɗɗa wadde wadde ko faaro to maɗa minenne kadi hankkadi nomin keɓtinima kala komin mbaɗa somin mbawi ya tawtore tan so Allah jaaɓi ya tawtora ane dendi Alassane Ndiaye ewa kadi yetta Demba Ndiaye dillan nanama no fewi un grand artiste heddi noon mbeɗe ñaagui leñol ngol yo daranomo no fewi yo daranomo no fewi ballonmo kala koɗon mbaɗa no mbaɗɗon ni ko noon mbaɗe feere noddonmo o tawtore o ɓeydo andude yimɓeɓe kankone kadi ko ɗum woni meccal makko eyyi vraiment ko ɗum ɗon woni wallude bandum par ce que enen foof ken gotum ken arɓe yiilade sen dañi ken nawtoɓe kono noon kadi to gonɗen ɗo kadi en moƴƴintu ɗon Sénégal noon ko leydi ndi gandanɗa hoore ma woni koye mahaade woni koye mahtade kadi Allah newnani en en keeɓi pétrole e gaz ko hen paaɗen ɗum ne alɗina leydi ɗum ɗon kadi wona hunde fijirtede amina tonga eɓɓoji so Allah jaaɓi onon wurɓe ɗoɓe oɗon jogui ko tubak wiyata double culture ko oɗon gandi gurdam meɗen toon oɗon gandi gurdam no ɗo ɗum woni double culture onon hande on certe woni hen jikkuji cewɗi woni finde subaka ha nangue muta ene yewɗa ene ɗemma ene yara ataye ɗo temps ko temps go poɗɗo e mono dawde 6 heures du matin ene andi il faut ko umo 5 heures du matin ene andi hol heure mo ƴeftata bus muɗum walla train muɗum ɗum koye guinal jeeya te ngalɗon guinal noon addata ɓamtade neɗɗo sa liggaki a ɓamtatako sa liggaki tan a ɓamtatako l'équation est très simple e nder hen noon politique wayi noon politique kala mo jiiɗani darina waɗa politique wonko yiɗani d' abord leydi muɗum par ce que politique waɗante ko leydi watte koye nder leydi kadi kala mo jiiɗa kadi ene waɗi politique kadi ene waɗa politique kadi
won ko yidani hoori mum c'est très légitime enen fo noon ko jidden ko yalla newnan en dum waawa wonde kadi den ñaagi ñaagi hedo woni Allah subhanahu wa ta'ala kala ko ñaagiden mo eden ñaagori hen kadi juudde balle kala kada ñaago ñaago Allah kadi juudde balle de ko ñaagidaamo go so yettima tawma kama do wuri baawa naftorade arobe caggal ma kadi baawa dum naftorade ko dum do woni haalam hande bede yetta kadi Seydi Aw en gandondirani so na sur Facebook bon vraiment eden jokkondira hen minen kadi e modi créer histoire du Fouta andi ya ya presque 22,000 membres parce que mi yidi yimbe be be ganda moni kambe holto be gummi holto moni kambe holto be tolni hande e oodo aduna te aduna o yahata no be yidi ya jiibade mo ala dadi wala dadi tan jawdi wawdi duggitede oodon kanyum yara tan ko hinno kono so andi moni an haydara majjata majjata donc c'est extrêmement important ewa bede kadi bede welti kadi e exemple elbeuf nabi parce que be kala be mbi kanko oodo woni mawdo mabbe oɗon gandi immigré je nder foyer ji ko jontande mbaɗata pour defte kono noon nde wonno ko mawɗo ɓe mbawno wiide ɗo ko ladde goto fof ko mawɗo hoore mum kono kamɓe ɓeeɗo ɓurɓe hedde cukaɓ ceerno Zakaria e Ablaye Ndiaye ɓe mbi ala an ka mawɗo men a defata wi kanko meeɗa natde waani kamɓe tan defata ɓe gadda ɓe ñaama ko oɗon poste ɓe dokkima hande o kala koɓe mbaɗa kadi ɓe gardinamo e dow hen enen fuutankoɓe ɗum ɗon woni valeur aji meɗen oto goppen ɗum kala keccuɗoma o rokku ɗum gueɗal annene kala mo keccuɗa yurmuɗum ko ɗum woni haala ka wadde yalla waɗane jaam so woni wonko jejjinmi oɗon jarlo oɗon jaabo ewa ko wona ɗum ko gore mono ɗo foof mbeɗe duwono ɗum mbeɗe salmina ɗum ha to salminago wawi hadde kadi mbeɗe yiɗen ɗum kadi jaam mbeɗe ñaagui Allah kadi yen ɓoye jokkodirde I'm
Yeah, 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 y